Juule Sénégal juule juule o Sénégal yayo kole didine juule Sénégal juule juule o Sénégal yayo kole didine juule Sénégal juule juule Sénégal yayo kole didine Chako dena muda dena kore ma Sénégal juule juule o Sénégal o kole didine Alhamdulillah, on julinde. Entrez. Assalamu alaikum. Maaleykum salam. Ko kumbis. Ay Darndam. Jontara nani yo. Wallahi dabba ko wadeje. Aseli. Ha wondo. Ayide. To badda non? Ada selli. Aseli. Machallah. An yoni mam an. Wallahi mi buri yewndem. Adunan nin. Faamu tan liggéeji. Non ma ciani hurwi non hurwi non. Wallahi ma ciani jam ten. Aseli alhamdulillah. Wallahi bod selli bod jam. Biyam non parce que adan julde taskande ko faani. Julde wallahi bi kam dum jawknam haade fata ngayna tan. Eyi. Birinno ko kakam mi préparer. Wallahi ngolo la kom ciodo wutte grand ko jidda fo won jam min komi pere ko jidda fo won jam kono holko gaddon do kono en fammi som yida yaltinum do kono il faut mi yaltinam ah bon yim ko jidda fo mi wiama an wona iPhone 7 Allah de seyda wona iPhone 7 yow dum do nani dum do ka ala no bay ga jew nangu tan ko heddi ko so boyi ara warde galle wala mi yama damma dum ka mi weltimi dum do ala no way tan nangu ko sengani mi wono kono ala no way tan nangu wala jidda fo jam aɗa ngo jimmi gara lelɗa ɗo hay ɗum ko hen ɗum fara ɓitta kala ka kala wonɗo wallahi debbo ko boɗeje ah bon biwni kako jiɗɗa won jam allah seedi ar jarnima foof mi senni allah annen kadi kalka heɓani ɗo heddike ma kadi wattama jumol kadi aɗa rappel goto wiye sen solde e del kuru ah bon o jogui sogor ala ɓurɗoma ɗo mi yaani ngol jumol ko ano an tottumde wona kanko ano wallahi wallahi ara mi yewni noon wallahi mi ɓuuri mino hay somoɗo juulo mam miijoma seeɗa mam miijoma mi fuujoroma janggo bisimilla boy wiye kumbis eyyi wota haala heew min mboɗo foti yettade galle ala annen jooɗo komi réglu so jami réglement mi addama kadi e mboɗo wiya bisou mi wallahi weltima allah no seedi sa weltima tan mi weltima yow ɗemi heddi kalama ka sa weltima tan mi weltima wallahi neɗɗo e gurdam mum Allah ne tellini diine mum jaro en suuɗo so mandili tan feeñat ko diine haali ɗum noon ko diine juule Sénégal juule juule o Sénégal yayo kole didine coronavirus ari ɓeydan jam hande de wonko naate leggal ngal machallah ko wayno golle heewi yer ko fresh boy yo ngal hokko ça va ça va Bien. machallah Day tampere machallah aɗa maɗen jodde oui merci ça machallah yimɓe ko Amérique ari ɗiɗa ala an amérique wallahi aɗa selli kam oui oui sen machallah alhamdulillah moɗum 2 millions ha e ok ala probléme ƴefte mabɓe ɗum am arda inchallah 2 millions min ko jibinami komi nangan 30 000 oui 2 millions non y a rien saabi ko enen ndendi koye men 2 millions de heƴani poos oui bandiraɗo tab ça va mbiɗa wallahi mbeɗa aɗa seeli wallahi mi yettirama mbiɗa caɗele ma ko hollum min wallahi caɗelam ko julde taske tul tas krek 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 ah julde taske rek mi mais ala probléme ƴef caɗele ma wayno réglé ala an totam numéro ma numéro joni inchallah wona on mbaɗa nana yimɓe ne kala aram nda a nanani ɓe quel urgent oui oui a heeɓi ok merci hein sa heeɓi ko sa sohli ko waynodire ka fiyat kam signe ok moƴƴere lema inde hande Allah rewa
yow chelele man biida wayno régli a fami Alani. régli Régli. mais yow ko min woni zéro stress Awon zero stress. A nanani men machallah kala. de wona mi to inde mane mawnude. zéro stress ko Bismillah galla men. non mba cotuji kewa inchallah mam artema mam noddi inchallah Ardo jom galla men. inchallah watta probléme Eh merci. Ja, merci. Gorko so fa Allah welto. Yo pos ma war khalis. Inshallah bere fatma. So fa Allah welto. So fi on so Allah. Kono jogi khalis. Iskiyal gisuba ne don jodde horum hawa kam barne sil gisuba ka jun yaltan suudu nan tan miljiri nde yaro ko jam jam gisuba Si do nyodda. min kay jikanom yaro Ay, hande ala kam ko ɗa nodde. ko weli woni nder Sawa. gisuba tan ha joni ber jodi do mari yorde horam Ay, ni mbarat selluno kam wallahi mo selli. Hande kay ko belti tan siyel. i I programme juljo. yande hawre tellani Mi kay ko jodi tan ha babu gal ay tan tokki tam temder ujunere. Mi kam weccir dum. temder ujunere nde jom Temder uji kom jaltuno pour mi ƴeew ma pour jango yimɓe mbawa yadude jee. an haala jeere hande So ari haaji no furndo hande deba samde. inchallah haw jofta hande So Allah jaɓi. so jofti kay E sabbi ɗum gondi ko dokka ɗum. Mi yaha. Jaha tan mbaɗa ya caggal galleji. Mi Telo yaha. wadde galleji mumen. e min kam mo tawatan Inchallah. assalamu aleykum Maaleykum salam. machallah honde tawɗo monni hannde ne yooɗi arode oɗon jooɗiɗo yodi aɗa celli Bismillah. on toon Mo. machallah Tumtan. jam tan alhamdulillah arabani machallah machallah joni mum nde mi yooɗi jonde kay mi ɓooyi yodde ko ni kay yimɓe to Ewo gonɗe mi galle nattoyi suuɗam. Ala, bismillah ma. mami ɗum A ne jotta. mam humpiri anani Ewo. mam humpir so Allah jaaɓi inchallah koddiɗo moƴƴo won ɗo koddiɗo moƴƴo ko Allah ko koddiɗo moƴƴo koddiɗo moƴƴo wallahi koddiɗo moƴƴo kay koddiɗo moƴƴo min Ko kam min. tampuɗo ka tampuri gon mimi haalani ɗum ko woni jam mi anda ɓe mbima julde heddi hen ko balɗe sappo julde goto foof gorko mum nan dogan ɗum minne cohlum minne ko dogana kam an mi famani an tam arti galle kewla ko jaɓɓale mi hannde gila ngarmi aɗen deeƴi maɗa ko nattade ni ko hemma min mi natta mbimami julde heddi ko balɗe sappo ɓustudani no mbawɗa wadde foof rew ha ndewa ɗon ɓustu dille ɓennen nder to jewten anen gilladani min nanede en kay ha joni gonɗen ko yewtude ala joni nde nder cuuɗel ɓottodiri gildami a yimɓe son gondi cuurodirat eyyi so Allah jaaɓi ɗum no wadde tawam tan tawande mom rek o artata ɗo haalnani kam mbima hoddiɓam fasbam kañumen foof nani gandanɗa hoore ma kone mbaɗa ko julde fandi Min de mi min fama. mbeɗen ɗo tan jooɗi min duki jooɗo min duki ay yimɓe yo kaldu gonga min hoddiɓam hande ala fof keddiɗo hande mo heɓani kala gorko mum joftinata jawdi kala gorko mum jaaɗo Ala, ko natte ɗum ma, ko natte ma. ala julde ari ko ɗum natte yam julde ari yettima te ganda ɗum julde tan mbayani hoddiɓam e fasɓam fof keeɓi anani hawa e nani ko koddiɗam hande ko 100 000 waɗa e muɗum min 100 000 min poɗɗa wadde am min ko 500 000 e mi faami herma haalama neɗɗo so woni e nokku teeyat aɗa anndi neɗɗo no wayi a teeyat koddigal ko goo pije jale jewton kono noon an essayi anndude ko poɗɗa ngannduɗa hooma kaptude joom galle ma ari keɓa ko jaɓɓodirɗa e muɗum min aɗa anndi ka feccere fittani ɗo kala komin waɗanani komi ala mais somi joguimi kala ko jiɗɗa mi waɗat min ko awol gurdam mom mi nani ayi herma haalanma min mi yiɗa rek mi arti galle mi taw yeeso ma woni wayli so wayli min fof mi jiiɓoto ara min somi jiiɓi hay somi dawi to ndawam to mi liggorako hermi haalanma ay kala ko jiɗɗa inchallah momi waɗani mi nani momi waɗani ɗo e julde heddade balɗe 5 so Allah jaɓi momi waɗani wiiɓe enen jogiiɓe ɗum kay darno haɗo e balɗe 5 ma serte mabɓe ɗum kay mi nani tan ha joni komi nanɗo tinno hoto wattata ko wayni guiɗelam mi nani tan mi nani ɗo kay han kadi mi nani tinno hoto wattata ko wayni guiɗelam balɗe 5 kam garta ha para kam ɓenna inchallah ɗo e balɗe 5 so allahu lamɗo o jaɓi inchallah ma yi fiyoɓe commentaire uji ɓe ema ma andu oɗon certi Yi, hami daña. kay nder ɓerdam bammami hami daña somi dañi ɗum kay mi hersata e pasɓam hami daña ɗum noon wadde benen yaha nder mi yetta bool seeɗa aɗa anndi wonmo kaaldumi mi yaha mi rijjir ɗum ka seeɗa somi arti inchallah ko mbiya muñanan ko so allahu lamɗo jaɓi ma yi ɗum guita ma eyyi mi nani tinne guiɗam hoto waɗata ni eyyi ɗum kay mi nani han kadi baba galle han kadi kay mi nani ɗo e balɗe 5 e kay mittirini kam laafam kam ɗo e balɗe 5 so Allah jaɓi noon mbiɗa ɗum kay ha ɗo e balɗe 5 ma en ji balɗe 5 kam dogata ummotako ɗo ko musewo haalno ɗo est ce que aduna neɗɗo a yiyat jaɓa
walla nana jaɓa hande anene dow mayri janngo andine dow ma est ce que aduna neɗɗo ananat jaɓa walla jiya jaɓa hande andene dow mayri janngo andine dow ma dans la vie il faut savoir on vivre